weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to Kafrine nder galle ceerno Mouhamadoula Kabirou Ly ko on waktu yoni ha to Matama e nder galle ceerno Mouhamadou Samassa ko on waktu yoni ha to tato radio Cheikh Oumarul Foutiyou Tall e ko taari ɗum kala ene jiya e gardedi kabruji men to leydi Sénégal pelɓodirala hakkude remoɓe aynaɓe ɗum nana waɗi ko toon to Kira Mariama ene tawi nder Thiés ha ganduɗa wuuro fulɓe wiyetego Mbayina fulɓe dañi duppede hen ɗum ko caggal nde goto ndemowo tawa ene maayi e nder guesa muɗum to leydi Mauritanie dawriyanke biteɗo Ahmed Wuldou Samba kam wedda e kaso hanki o jeeyi sababu noon wonande kay ko konnguɗi makko ɗi o yaltini hollirama ɗin konnguɗi wonñingi hen ko mawɗo leydi Mauritanie to leydi Mali duuɓi 5 transition ɗum ko caggal lebbi 17 fonno wonde yogay landaji dawriyankoji leydi ndi erima wonande laamu ngu nde artirta laamu e juuɗe civil en wonande kay sumgoji nde juɓɓinte e nder leydi ndi kene tolno hande e lebbi ha hande ala ko gasi ko fate mayɗeli bannoɗi toon to stade 3 avril zére coréen ɗum ko hakkude kippodira ɗiɗi kippodira zére coréen kame labbe to Guinée Conakry ha waɗi ken tolno 56 mo neɗɗo mbasi hen pittari men ha hande ala taw ko gasi hen haydara to RDC Congo piyanɗe gulɗe jaw ɓamti subaka hande o toon to Sakke hewɓe dogui fade ɗon to gomamo noon kiivi armée leydi ndi o holliti yimɓe kate cuuɗi men école aji ɗi kala guddi to leydi Gabo batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi général Oulungui holliti ñande 12 lewru avril e nder ndeɗa hen hitande koɓe yuɓɓinoɓe sumgoji e nder leydi ndi kabruji men jolam jabiri jaadeten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinuɗa walla dana walla walla kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
mande Massa Keita jom sirru jom gandal cuuɗingal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fayenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade mande Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yaw gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande nogase tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba to suudu sarɗi yejindu leydi Sénégal ɓen sarɗi yankoɓe ɓe suudu sarɗi yejindu leydi ndi ene nodda lulde ɗum ko ñalawma janggo nogas e nayya duɗo henna lewru ndu gonɗen gam yurnitade ko fate banggue jofande nde joofa ɗum Mouhamadou Ngom di Farba Ngom mo ganduɗa hande o yogay nokkuji Sénégal jayɗeli kala koye mum garti no fewi ɗum ko caggal ngun goomu yurnittongo gueɗe dirtinade ɗum ko caggal nde ɓen gartata hollirde ɓen sarɗiyankoɓe koɓe kaali e kono ɓe gaddiri kala kono ɗum ko ñalawma janggo ene gasa noon o wutte teddungal moɓe mbiyata so tawi iwani ala kala ko wawi gasde beele o wawa huccodirde e ko tuuma ko ɗum woni ko holliri ɗum wonande ndun suudu sarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal jagorɗo ñawoje mo leydi Sénégal woni Ousmane Diagne waɗi hande conférence muɗum e nder oɗon conférence o holliri wonande ko fate affaire Farba Ngom ɗum ko procédure pénal ɗum noon ko wawi hen wonde kala ɗum ko ɗum woni ko hollirde beele jomum ko joofa ko so tawi ene muɗum wawa rewnede lawol so tawi ala e muɗum wawa ruttitade wutti teddungal kame golle mum kala nde tawno ko haala ko so tawi ɓen koppareje dirtinaɗene hen lawol rewa e joomum so tawi kadi ɗen ngala hen joomum acce yaaha wa arti noon e yañade sariya leydi ndi kame haalulaji goɗɗi kalateɗi kala hanki o noon wonande ɓen avocat ɓe taw kadi ko Farba Ngom yinnoɓe wadde kañumenne point de presse mumen ɗum noon ko toon to kafodoroma ɗum laataki hanki o jeeyi sababu ko wasdeɓe hebde yamirore wi maître Amadou Sall ko waɗa ɗum ko noon e jiɓɓingol takko wallu wawi yaltinde konngudi muɗum Alhaji Diouf on hojjiyanke Farba Ngom wawi hollirde kay neɗɗo makko woni koye toñede jamma e ñalawma warti e yañade woni konngudi kewɗi kanko on avocat Alhaji Diouf hollitima ɓe daro hen kala fodde mabɓe haɓe mbawa laɓɓinde client mabɓe o kala keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko ton to Kafrine Birkilane winditama toon kene tolno e 51 kan ɗum noon ko fièvre de crime Congo ɗum ko fièvre wiyete noon jeeyi sababu noon yimɓe ɗiɗo hen goto ko tampunoɗo goɗɗo noon wasi hen fittandu muɗum holliti ɗum ɗon noon ko biyeteɗo holliti ɗum ko Mbaye Thiam taw kadi ganduɗa ko on woni directeur régional de la santé toon to Kafrine hollitinoɗo saaɓe ndentina yimɓeɓe kala ko fati banggueɗo hen fièvre nde yimɓe ɓurata wawde rentade no fewi batu jagorɗe hanki hoore jooɗe ndi toɗɗima on suko debbo yimi yanke biteɗo Ken Bezo mo ganduɗa woni inde mum ko Coumba Diallo o toɗɗama poste PCA mo ganduɗa ko PCA de théâtre national Daniel Sorano ko toon o wawi toɗɗede ɗiɗo kay walɓe jammaji men gadiɗi to kaso ko Abou Diallo chroniqueur Sen TV mo ganduɗa nanganoma ñande altine nde gam yaltinde konngudi mum ɗin konngudi noon o jofira hen ko addudemo leñamagu ko fate banggue noddudemo fesguji Fouta kala nde daroto keeda caggal Farba Ngom jeeyi sababu hanki noon o darima yeeso procureur hande o waali jammo gadiɗo kaso hanki o ñawore makko noon jogori latade ko altina paɗuɗo hen o goɗɗo ko Oumar Sow ganduɗa wonino jaagoɗɗo e laamu Macky Sall disodirteɗo taw kadi on yaltinino konngudi mum e lowre mum Facebook ɗin konngudi koko fatuno temedere ko fayi milliard ko préje franc CFA ɗe joofa piɗele mum Farba Ngom onne kadi waali jammu gadi to kaso jogori kay wonde ñawore makko ko altina paɗo o so tawi ala hen ko faddi haydara ceerno Alassane Sall ko dawri yanke mo leydi ndi Sénégal yonnani ɓeɗo hen nangle batteɗe ɓeɗo hen Sénégal naɓe taw kadi ganduɗa jomumen gaddata ko jiyande mumen o erima nde lawol rewete noni kala ne jogui fodde wawde haalde ndimago mum taw wona so haali gueɗe goɗɗe ne jaɓɓe e dow mumen waɗɓe kay waɗɓe presse hanki o waɗɓe conférence de presse mumen taw kadi ganduɗa koɓɓe hen wonande ardiɓe médiaji e nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe kaɗano ñande nogas nde wadde oɗon conférence hanki o noon nogas e ɗiɗi ɓe mbaɗi conférence ɓe erima Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi
Sénégal kaldigal ngam teskeɗo ɗo saha médiaji leydi Sénégal ene tacca caɗele mawɗe no fewi ɓe garti kaye fodde média kame darde mum kala e nder geni ndi leydi Sénégal pelɓodiral hakkude aynankoɓe kame remoɓe ɗum waɗi koto Kerma Mariama toon to Thiès ɗum ko caggal tawede ndemowo biyeteɗo Moussa Diouf ene maayi e nder guesa mum joofa en piɗiɗi noon ko gaynako nannuɗo jawdi mum e nder guesa ñambi taw ko on jeeyi baɗan guesa jeeyi sababu noon ɓen remoɓe kañumen ne laawi no fewi kocci jeygue duppoye cuuɗi fulɓe ɗi toon to wuuro wiyetego Mbayen Peul ko toon ɓe mbawi duppu ɗum caggal mum noon gendarmerie nottima hen oɗo saaha kam jaam fuɗɗima addude heddi hen ko kaldigal manggal no fewi garaten koye ɗanle ɗe ndewani laawol laana giwnoka leydi Sénégal kene wona hedde lewru tan kan laana kay wawi yettade toon to île mo Canari Espagne aka jolni capanɗe jeenayi e goho hen nogas e goho ko rewɓe jeetata ko mineur sukaɓe ɗum ko hanki o nogas walla hen hecci hanki nogas e goho janvier ka wawi yettade toon remoɓe basalle e nder département mo Podor siftinde moon laamu leydi ndi Sénégal ko ñalawma janggo nogas e joyyi woni kay happumoɓe dokkiri gam dartinde addoygol basalle caggal leydi Sénégal gam wallidde calɗi ndema leydi ndi Sénégal ɓen remoɓe taweteɓe département Podor taw ko remoɓe basalle ɓe kolliti ɓoyata kay basalle kewɗe mami nannu ɗum e nder jeereji leydi Sénégal oɗo sahano ɓe eri laamu leydi Sénégal ko walludeɓe e matériel uji timmuɗe no fewi kame kaɓirɗe gam wawde rende ɗen basalle taw ñolata taw kane wona e kisal e peewal wi noon ko Aboubacry Sall goto ardiɓe ɓen remoɓe holliti aɓe jogui ken tolno ujunnaji 2 hectares ɗum noon ko hakkude Thile Boubacara fayi gamaje Sare ha fenma Kasga Salde kame lobbudu Doué ha fenma kame lobbudu Doué ha fenma Guiya ɗiɗo hen nokkuji kala ko basalle ɓole ndemete hen ɗo ganduɗa hande o sakuji kewɗi puɗɗima borsede gam addude basalle e nder jeereji leydi ndi Sénégal. Barthélémy Diaz hanki o waɗino jillu mum toon to marché Sandaga gam yindirde ɓen yeeyoɓe wonɓe booli heɓanade kay wonande Jeux olympique jogoɗo yuɓɓinede to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum noon wonata ko hitande ujunere 26 hitande fanede hanki noon force de l'ordre woni police haɗimo yettade ɗon mbaddi noon haala guite peɗeli ha wuuli jawwo holliti kanko ni heddi tan koɓe kaɗamo yaade ni église ni juma ko heddi ko kala ala kala koɓe jaɓata o waɗa hol on droit o haali hen gueɗe kewɗe no fewi kanko on Barthélémy Diaz mo ganduɗa maire wuuro Dakar mo ganduɗa hande o koko hiiɗa e banggueji ɗi kala ɗum uddi kumpital min ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie ne yiilo ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame États-Unis de Amérique ɗum ko caggal hooreji leydi Mauritanie de windi ɓattake faade hoorejo leydi Amérique kanko Mohammed Cheikh Al Ghazouani windi ɓattake faade Donald Trump ɗum noon ko yidde kay widemo kanko hoorejo leydi 49 leydi Mauritanie ne ɓeyda jokkodiral ne duwonomo cehilagal e golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala jagorɗo diine mo leydi Mauritanie jaɓɓima délégation conseil supérieur de l'imam taw kadi ganduɗa ko imamuji iwɓe toon to leydi Côte d'Ivoire taw koye catal islamique ivoirienne wawɓe yillade e nder leydi ndi kanko Jamil Wuld Cheikh Ahmed en wonde imam Daouda Koné kame délégation mum cifande kewɗe sifama ɗum ko hakkude ɓeɗo ɗiɗo hakkude cati ɗiɗi islamique mo leydi Mauritanie kame leydi Côte d'Ivoire guila to banggue jumaji e jangde Al-Qur'anil Karim e jokkodiral to banggue gueɗe diine ha ten to banggue almamagal hakkude leydi Mauritanie kame Côte d'Ivoire oɗo seeɗa noon hande mo tawe toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie landaji dawrugol kewɗi hanki mbaɗi batu mumen to capital Nouakchott gon batu noon ko yurnitade jagoɗɗo gueɗe nder leydi kami jattingola mo leydi Mauritanie wonande sari keso moɓe jaltini ko fate banggue doggol partiji gam yurnitade gueɗe ɗe pewnitakiɓe hen e ko fewnitiɓe hen ko kala gouvernement
mo leydi Mauritanie oɗo saha fandare mum ko ɗo henna e 2029 ko beele kay aynaɓe leydi ndi mbawana koye mumen to banggue guura daabeji mumen. On jaagoɗo gaynaka o holliti ma o yuɓɓin ñalawma conférence mawɗo no feewi ɗum wonata koye lewru février 2025 lewru fannuɗo. ɗum noon ko yidde ƴellidde calɗi gaynaka gila to banggue ñamde mum ha e kosam mum nde tawno daaba so tawi dañi gueɗe ɗiɗi tan kosam dañoto e mum tew dañoto e mum woni ndiyam kame huuɗo o holliti ma ɗum won kuccama timmuɗam gam ɓe gumani juge tribunal mo Nouakchott weddima e kaso wonande on dawriyanke biyete Ahmeda Wuldu Samba Wuldu Samba ko on wedda e nder kaso. ɗum ko caggal nde o yaltini konguɗi makko ɗin konguɗi teske ñingdemo hen horejo leydi Mauritanie kanko noon siftindemo o nanganoma o yaltino kaso koye 6 novembre hitande mandiɗo henna ɗo oɗo sa o ruttitima toon to kaso gartotena koye toɗɗale ɗiɗi debbo taw ganda ko l'officiére Habibatu wala men Habiba Thiam taw kadi ganda ko ɗowowo service gynécologie mon hôpital militaire woni debbo gadiɗo e nder armée leydi Mauritanie toɗɗede lieutenant colonel taw ko armée leydi Mauritanie kanko e debbo goɗɗo en wiye Noura Mintou Beya ɓeɗo hen ɗiɗo goni toɗɗaɓe hen kanko Habiba Thiam denɗi men en mbimo yo jogoro jaam e kisale ɓuural kala ɗum ɗo hen uddi kumpital men nder leydi Mauritanie paɗena ko ton to leydi Mali wonande landaji dawrugol ɓe kesɗitini ɗum ko hanki o kikiɗe e rango mabɓe essi fande 31 lewru mars 2024 ɓen haalnoɓe kay wonande yonti nde laamu sabbo ndoɗo hen dartoto to tire jomumen walla to tire civil en nguɗo en laamu ɓe ertima duuɓi 5 fonno wonde tan ko lebbi 18 ɗum ko gila tan wonande août 2020 ha yetti hande o koye 2025 wona ala kala ko gasi e oɗo henna kuddata bannoɗo laamu transition duuɓi 5 ɓe koliti ɓurti yonti nde militaire accata laamu artira e juuɗe civil en wonande kay ko fate sumgoji mbawa yuɓɓinede ɓe koliti ɗum noon ko ñalawma hanki o taw kadi ganduɗa koye ɗi landaji ene hen M5 RFP ne hen Mali Koura kame ADMA PASJ kame Yelema PS Yelena Kouro kame landaji goɗɗi kala ɓe kolliti hen noon duuɓi 5 ɓurti no feewi. Rokhaya Tarawore woni inde makko kanko Rokhaya Tarawore noon ko nalanke malinajo jima won feewi nanganoɗo toon to Italie gila tan lewru juin 2024 o tottira noon gila novembre 2024 ne tawitano e nder kaso ɗum ko caggal nde o taƴana duuɓi 2 e kaso ɗum ko caggal ɓinguel makko dewel ngel duuɓi 9 ngel wo dañjuno toon e gorko wo dogni ɗum o nawi ɗum to Mali on noon nayimo yeeso lawol hanki o wawi accitede kanko on Rokhaya Tarawore leydi Mali gartaten koko fate banggue oɗo saha teskede kene tolno e 6 piccal 4 hande o ɓiɗɗo malinajo ene kato jini e ballal ha tenti noon kadi to banggue safara jeeyi sababu noon ñalawma on juɓɓinaɗo toon to centre international de conférence de Bamako ɗum noon ne tawi jagorɗo cellal ɓalli colonel Asaba Diallo Touré ene wondi kadi on woni jagorɗo cellal ɓalli kame tawtorede hohoɓe mawɓe kay ko yidde hendinde ken tolno 7.1 wa taw ko piccal 3 milliard ɗum koye koppareje franc CFA gam yidde wallidde keeri tati hedde banggue Mali hedde Mali Niger Burkina Faso ha tenti noon ɓen tampuɓe taweteɓe toon ha tenti kadi ɓen koninkoɓe yanɓe taw koye golwale gañiɓe e ɓen kadi jayiyaɓe taw kadi koye ɗiɗo hen fitinaji kala baɗoji e nder leydi ndi leydi Mali kala ɓattiɗo Imam Mahmoud Dicko toon to aéroport ene an toon to aéroport Bawal laaɗi diwaje ngal Modibo Keita Sénou wonande ɓattiɗo Imam Mahmoud Dicko biyeteɗo Ahmadou Dogo jinnoɗo yaltude leydi ndi kam haɗa par police frontiére
yaltude leydi ndi leydi Mali to Guinée Conakry paadena caggal mayɗeli bannoɗi kewɗi ɗum ko gila 2 décembre e lewru yawtundu toon to géré coréenne ɗum ko hakkude équipe aji ɗiɗi équipe mo géré coréenne kame laaɓe taw koye drapeau mawɗo leydi ndi général Mamadi Doumbouya to stade 3 avril toon to géré coréenne ɓittodiral bongal bannogal toon ha holliri laamu ngu wonande 59 neɗɗo mbasi hen pittali mumen guila nden noon autorité ɗi kollitino ma mbaɗi hen enquête jaƴƴo no fewi waɗɓe ngal baɗala mbawa rewnede lawol kono ha joni ala ko gasi ɓen jeeyaɓe hen ɓe nana tan cabbi ha ɗo henna ala kala ko gasi hen haydara to Guinée Bissau haɗi oɗo sa kala kene wiye mbusuji plastique kame sakuji plastique kala siftinde mon 2013 haɗanoma kono ngal kuulal ɗoftaka ngol lawlan holliri ɗum ko jaagoɗo taaridi ndi ngam yidde haɓade waylo taaridi tene kadi e pawi hen kuule cattuɗe no fewi kala nanguira ɗum ko satti koko fawete e dow muɗuma Oumar Sissoko e Mbal gonɗo e jillu mum e nder leydi ndi ngam oɗo sa fandare makko ko ɓeydude kuɓɓam leydi Guinée riwtude niɓɓere yoga e nokkuji leydi ndi leydi Guinée kala keddotoɗen koye Afrique garteten ko ɗon to Côte d'Ivoire laytol to banggue trafic waɗoɓe trafic document ji taw ko administration leydi ndi sagataɓe jeeɗiɗo nangama hen ɓe nanguira kene wona 1,446 kayitol jibinande kene fotto wonde 500 kayita moyne hollira nationalité taw koye leydi ndi kame kayitaji kewɗi taw ko trafic mum guila tampoŋaji e sifande maire kala woni koɓe mbaɗi hen koppareje kewɗe ɓe namdoto hen oɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ngam ngol laytola police ne rewi ndi ngam wawde kay taƴoji ngol hangol laaɓa ɗo ngol fuɗi ɗo kala ƴewde ngol denrol holɗo ngol fuɗi ha saka oɗo hen business to banggue rokkirde kayitaji jibinani taw koye dow haalis e suuɗayɗo taw koye trafic mo rewani lawol beele ene gasa e nder leydi Côte d'Ivoire to Gabon batu jagoɗo hanke caggal lulde balɗe sappo ɓen sarɗiyankoɓe maɓe gon 160 sarɗiyanke hakkude sarɗiyankoɓe suud sarɗeji kame suudu sena ko ɓen kay mbawi artirde kuulal 383 article sumgoji militaire magistrat kala ene mbawi tawtorede kala ɓiɗɗo leydi ndi joguiɗo nationalité ne wawi tawtorede ɗiɗo hen sumgoji jee e ƴamoɓe lefol laamu ɗum woni ko loi rokki ɗuma batu jagoɗe hanki noon hoorejo leydi ndi général taw kadi ko olongui ngema holliti sumgoji tijjanoɗi wonande kay wonande lewru août e nder ɗo hitande laamu transition ngo duuɓi ɗiɗi jogori latade ko 12 avril ɗo tan enayo ɓuuru taw koye ndeɗo henna hittande to Sud Soudan Juba ko fitinaji bonɗi mbaɗi toon ɗen fitinaji ɗon ko caggal ɓen Soudanaɓe wurɓe toon to Juba capital ngal Sud Soudan ko ɓen kay ceppi toon gon seppo jeeyi sababu ko caggal nde ɓe jii vidéo goto sudannajo goto to waadi madani ne lepte toon ha wara hen ɓe dañi mette mawɗe ɓe ceppi toon haaɓe keeli ko heewi wi police bileɗo John Kasara on woni noon porte parole police o holliti nanganoɓe maɓe gonoy hedde 160 ɓen kala doguino e nder kaso o 110 nangama hen e ballal pellugol dow heddiɓe noon ne jokki yiilede kono ɗo saa hoorejo leydi ndi Salva Kiir erima jaam e kisal e nder leydi ndi RDC Congo wuro wiyetengo Sakke ko combat gulɗo jaw oɗo saa fuɗɗiti toon subaka nde o yontere ɓennude kala hewɓe doguino faade ngooma wuro Sakke noon ko wuro hande teskinigo mantinigo hakkude lawol iwde Sakke faade ngooma e nder Nord Kivu ko wona ɗum ko noon hewɓe sukaɓe keddima e galleji école aji guddi hakkude rebel M23 wallidiɓe Rwanda e tuumeɗe ko heddi koko armée leydi Congo kame waddi subaka nde mbaddi piyanɗe gulɗe jawa ha ganduɗa kay oɗo saaha jamburen hewɓe dondi tan ko teppe mumen ene doga joolam jaberi jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mboce mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tewtude e jolam jaberi e ñalawma hande o puɗɗo ɗum ko leydi hono Fraysi toon de gardiɗo hono jagorɗe ɗe wawi kay bayyinde kay ñande talatare nogas e 1 lewru kay
silo ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi wiide kay ene yiɗi kay wawde kay sewdude woɗe ɗene gueɗe ko wawde wallude wonno ɓen leeliɓe toon to hôpitaux ji ɓe cellani hani wawde kay walludeɓe kay e safara mabɓe e ƴettude ɗum noon ɗa wayno dey ko yo kay e jakka guinde mabɓe to ɓen sarɗiyankoɓe ene mbayno ene jaade makko e ngoɗon ono miijo jagogal leydi kono farayse e ko fatti e nder leydi bayini kay wonde jaggi toon influenceur taw ko algérien taw ko guuɗo toon leydi kono farayse ñande alarbare nogas ɗiɗi lewru silo ujunaji ɗi e nogas e joyi taw noon kanko no haalano tan ko gueɗe baɗoje kay gardoje fitina taw kadi koye e tiktok o waɗano ɗum noon ko on tigui wawi kay hono faɓede hono junggo leyɗele dendude Amérique Donald Trump yaltini taw kadi ko leydi mumen e nandiral Paris ko wadduno e taw ko leyɗele ɗe ko fewti noon e waylo taw kadi ko keneeli caggal ɗum kanko dey gardiɗo hono leydi ndi e oɗo saaha Donald Trump kanko noon o yurmima wona e ɓeɗon fodde ujunere e temedde jeegom ɓen waɗunoɓe kadi hono jango toon to Capitole kanko noon o ƴetti hono pelletal ngal no mbiruɗo ni ñande talatare nogas ɗiɗi lewru silo ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi taw kadi ko wawde kay yaafade ɗumen ene jeeya ɓen fondateur mo site internet taw ko Silk Road ɗum noon mbawi kadi wiide oɗon plateforme hen aɓe jeeyatno kadi ko fate noon blog en ene wayno noon ma won kadi fodde million ngaji temedde ɗiɗi hono million kaso dollar aɓe dañatno hen toon to Brésil laamu ngu yaltini toon ñalawma taw kadi ko talatare nde tongol ene hollita e hirade ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi fodde million ngaji capanɗe tati piccal jeetati hectare suumi toon ɗum noon eɓe mbiya tan yoɓe ndento kadi ko fayi arde haɗum dañde kadi caɗele ɗeɓe dañno rawane ɗe o wi noon o haali ɗum ni ko gilani e campagne ono makko Ukraine ko Komar ko wuuro wongo 12 kilométre ɗo honiyankoɓe leyɗele ɗiɗɗe nanggodirta ɗo won fedde noon woni toon nde ene eggina ko yimɓe e ɗowgo wonɓe sara toon ɓe gam dogde hono taw kadi ko caɗele gonɗe toon ɗe Turquie ene wayno dey ñande talatare e fodde yimɓe capanɗe jeeɗiɗi yimɓe jewgomo cankima toon e cumu mbarugu toon e nder hôtel ko jamma noon cumu ngu waɗi yimɓeɓe noon jawani hono tinde ɗum jagogal ngol mabɓe ngol noon ko fewti e ñawoje holliti yimɓe nayo puɗɗima nangade hen taw noon gardiɗo hôtel o ene jeeya e ɓen nangade Sara Abdoulaye Saha ko ɗum de wonno ko tonguɗen e joolam jaɓere e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Bocci gorko mo Sardogo gam weltare Yawur TV. Alassane Oumar Bocci golle ma jooɗi peewi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon to kaɓide to ko Saydou Abouba ɗum wonno komin gaddano moon kikiɗe hannde o ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen.